Jeddi yamde fawi silmaji capantati do Dakar lamorde le Senegal jene yamde silmaji capantati woni Paris odo sa woni wakati nantindon kabaruji di Abdoulaye Dikko tobbe mawde kabaruji meden di bi leydi Kudwar biyetedo Mohamed Ses Souk anitetedo Souk battido sandido Guillaume Soro nangama Bamako lamar leydi Mali talatar jabbine nde wonno saria Kudwar ana jokkimo duubi nogay sokede kaso Kudwar do wadino derewol do mo yi afu mo nange bibbe leydi Zambia puddi wutude bete alkamisar handen cubo horejo leydi mum en hakkunde yimbe sappo e jeegom tewtobe wotinede Edgar Lungu horejo leydi handen e lundido makko hay kande hicilema gote bende didon milente hemde kaw e di subungoji to leydi Afghanistan fedde Taliban ana jokki fa han bamtune ngalluje iwde e juude kono ko be leydi ndi ngallure Ghazni kilometre temedere e capane joyi woni hakkunde mum e Kabul lamo leydi ndi e bangi baleri na mbiyana worgo na yaade hirnange e Kabul betel kamsar handen nde ngallure du nati juude fedde Taliban handen yo alkamisare sappo e didi lewru jettu bordo e hitane wudne didi e noga e go'o teddube hedibe RFI fulfulde onon e jam e arane kabaruji di leydi Mali neddo jeedo e walde GPS de Guillaume Soro woni horeje mudum neddo jeedo leydi Kudwar mo nangama al talatar jabbire joni de to Bamako lamar leydi ni o mo wi'e Mohamed Sessouk mo bi leydi Kudwar non omo jukkanodu hono sokede duubi nokay e kaso jantore Amadou Abidina Ba ana selli Ses Soukou Mohamed andirtedo Ben Soukou nangama ana e juudi gilla sappo jettobe dundu gonde e mudum dudo Bamako do e dow yamirore mawdo tribunal commune 4 Bamako holliti procureur maître Idrissa Touré dum yo tabintingol sariyawol ngol leydi Kudwar wanno sappo e jeegon sappo e dido berdu hitande yabbinde de o yi ano fu e ley aduna o nange ngam tuuma pawado do makko tawdede e yibbe samminde laamu leydi ma e wi procureur commune 4 e ley talkurundu yaltini ndu o holliti te fere hertinde udditama yalla yimbe tawdabe e makko wombe ley leydi ndi fu ana ji e nange Ben Souk woni no maire e député ley leydi mabbe ndi e fedde Guillaume Soro kanko Guillaume Soro o kanko adi fu nantinde nangagol makko do Bamako do hande Ben Souk ane juude laamunkobe fadde makko namtede Côte d'Ivoire Amadou Abidina Ba Bamako RFI to leydi Zambie leydi ni suboto horejo mudum alkamisar handen be timmini hono kambe tewtannobe be timmini yiltaru e kawrite tewsunode yalla bibbe leydi ni ana gotsana be handen ko foti yimbe milioji jeddi ben don koni hanbe yaltude handen so ngota cubo homo latato jango e jango horejo leydi Zambie jantore Arama Diallo yimbe sappo e jeegom wonde filtobe laamu to Zambie jonnon Edgar Lunga wonudo e hoore leydi ndi joni e jamdijo makko laamu hakainde hacilema kambe tetondirta hoore nde Edgar Lunga mo duubi capande jeegom e nay laamu ken Zambie ko hewti kile didi na o jamana tatabal mo etondirta hakainde hicilema duubi capande joy e jeenay na wada ko hede jeegom ko filoto hoore yaaku leydi ndi onodi yimbe Zambie be wota alkamisa waltide bailan bantare saabu rafi golle e talkaku e nyamale kewde ko ardido leydi ndi saabi o wi fedde halfinade wote de darano woteji labde potudi Edgar Lunga tawado e laamu hande o hoini kongol e kikiide kenga den wiide yimbe Zambie jokka gonga de ndara ko golla dum woni nyimgoji laabi ko mojjina wakkati laamu makko do e alan warore jaltudi na hase hebede dum woni ko fedde halfinade woteji di humpiti to leydi Chad e yitma wuri duubi capan e jeegom e go'o ko Chad hewtindima ko mum horejo leydi ni Mahamat Idrissa haaldi e bibbe leydi Chad e halaji makko di mo sembinigi san e wallude wadde kaldal yalla kawral an hebe hakkunde bibbe Chad fof kereden do kanko Abdourahmane Koulemala jom kongol gouvernement leydi Chad peut-être que le président de la haray kedi horejo leydi ndin wadi tabande non caggal nde kanko Mohamed Déby eri bibbe e ciarden fuu e kaldal e do potal sabu mo sikki tan joni yoni ko kabide den fuu walline est-ce que don sikki nde fedde fak no tawa e nduno dan La main tendue concerne tous les groupes armés. Ko murtu ben fu o fontani juude ngam be fewjoda sabu
min wawata noddude e kaldal daɗiɓe lundiɓe hara ko innude ɓeɗo no tawa ɓeɗo tawaka. Beele murtuɓe fakte hande no eɓɓi e tawede e nden yewtere, ɗum noon ko kamɓe wawi jabade. Menen darde amen ko yo fow tawe ala o ma o, kala faalaɗo tawede e ngal kaldal, faalaɓe ɓen tawede e golloɓe e ngam leydi ndin ɓamto meɗen habbiɓe, meɗen heɗiɓe kadi caggal nde yewtere nde hoorejo leydi ndin waɗi. keɗiɗen ɗo kanko Abdourahmane Koulamala, joom konngol gouvernement leydi Tchad e kabaruji muɗum fa hanna caggal safagol hoorjo leydi ndi fedde murtuɓe noddeten facte holli kañumne ana tawda e kala ko gollete fa jam e deƴƴere warta e leydi Tchad e wi hono Kingabe Ugu Zeyme joom konngol nden fedde facte ana hani tafano laamu leydi Tchad hokkaɓe hoolare e wottugol sariyawol jafotogol kala tawdaɓe e fitnaji ɗi. Keɗoɗenmo kanko ɗum. Dande men nden koko laaɓi, min jaɓi huttade en jamena ngam tawede e ngal kaldal. Ko noon kadi ko e dow tolmaji. En tolmaji noon ko fuɗɗade darnude sariya yaafagol fi yimɓe ɓen fuu, kadi juknude hiware e ɓen kala faalaɗo ruttade jamena ngam tawede e ngal fewjodal. Fedde halfinade fi ngal kaldal tawna yimɓe ɓen fuu, sabu menen na hare men faala joni. Hande fandare amen kono men dartina nde hare. Awa noon ko men faala andude ko tolmaji ɗin e kadi ko sellinta wonde ardiɓe leydi ndin ko yewtere e fewjodal ɓe faala. Fewndo ɗo ko hani kon ko yo tumbodire yewte fi no haldi fotti heɓoro, kono na ɗum ɓe wone hollirde ka kuuɗe maɓɓe. keɗiɗen ɗo Kingabe Ugu Zeyme joom konngol fedde e facte. To leydi Niger altinere ƴaɓɓine nde jangu waɗama fewde e civil en e leydi diwal bani bangu bangi hirnange leydi ndi ɗo waɗɗa keerol hakkunde leydi Niger e leydi Mali ko foti civil en 10 e joyono mbara ɗiɗon woɓɓe kasin barmi fa han ton to Niger to jamma alalbari ƴaɓɓine nde yimɓe joyon maayi ñameye laamu leydi ndi caggal toɓoji mawɗi bonandaji jawdi du gaɗi sanne ele yoga e deɗele ñameye to leydi Niger. Laamu leydi Niger noon noddi kala hono jooɗiɓe e nokkuje ɗe ilameji ɗi mboyi wadde ɓen ɗon fof tinno egga no yawiri. To leydi Algérie cumuji ɗi ana jokki hiisa ka laamu leydi Algérie sakiti hokkude yimɓe 60 e jeenayon maayi ɗi cumuji fuɗɗude alkamisare hannden laamu leydi Algérie suɓiki balɗe 3 suno yalla ɓiɓɓe leydi ndi ana du'ano ɓeɗo yimɓe mayɓe ɓe. Horajo leydi France Emmanuel Macron kanko mo nantini hono alalbare kengende mo neldal lana e diwoji 3 Algérie yalla ana walla laamu Algérie o e ñifude ɗiɗo cumuji. Laamu leydi Maroc kaydu holli ana lalili walde Algérie so laamu leydi Algérie jaɓi. To leydi Afghanistan caggal nde Taliban en kemti gallure Faizabad ɗe ñalat ƴaɓɓide joni nde ana laati ñande fof dañan ɗo Taliban en teeti konunkoɓe leydi ndi. Lamdagal ana woodi hannden ngal lamdagal woni tammo Taliban ana wawi ɓamtude Kabul laamor leydi ndi. Jantore Aïssa Sow. Taliban en ne mbawi joñde laamorgo Kabul e nder balɗe 30 pawango jungo e nder balɗe 90 ko ɗum andini kilifa goto e gomu Amerika halfinango kisal. On Amerik najo ñamliɗo inde mum holliti nde yiyande mahori ko e ɓosgol jawgol Taliban en. Ɗum ko hunde nde wawa wasde wonde e wiide mo kono Afghanistan ngu koko foti jokkude hare nde faade e Taliban en. E siftinde ɓe pawi jungo e wuro Faizabad laamorgo jeeta ɓiijo ngo ɓe kepti e balɗe 6 ɓe ɓeydi darne maɓɓe to rewo Afghanistan e jaltugol konunkoɓe Amérique e ɓe OTAN. Fa hanna e ɗinɗon kabaruji to leydi Afghanistan beete alkamisare hannden du fedde Taliban ɓamti ngallure Ghazni kilométre ji 150 bangi ɓalirna mbiyana worgo nayade hirnange Kabul laamor leydi Afghanistan nde woni ngallure 10 ɓerde de Taliban ɓamti e juuɗe konunkoɓe e ley yontere wotere.